هود وسيدنا هود ري هور ممكن ري ما سيدنا نوح ليس بي صفحة ألا يميو مجرى دائر ولكني كن من رسول من العالمين من رب العالمين غموري لجهد بندي وبلغكم بريتنا مورن رسالات ربي نلا جوم وأنا لك مين لكم ورند مورن الناس هنكم لا بوريدو أمين كري كولا كم كولا دي بينو كم بندو على أمين مشنارا كم كولا ناس هن أمين كم لا بوريدو كري أمين كم كولا دوني دوم واجبتم ولا on kawama an jaakum wonde tigiri are modon bele kam onon kon hawabe ko are modon min rabbikum ni ummi joy modon ala woni waaju zikrun waaju gardo e modon ala min rabbikum ni ummi joy modon ala lisani rajulun damgal gorko minkum e modon yunzirkum ho jertina modon wadhkuru tiftore ja'alakum tumde alde alla wadi modon khulafa kon lumtibe fil ardi ilaydi min ba'di qaumin nuhin ciagal yimbe nuh onon tiftore ndekene ko yimbe nuh gonnodo heccianki ɓende nuhu arame ɓe haalliɓe ko haalliɓe ko ɓe kalka oɗon daara ko onon lumti ɓen de ko onon lumti ɓen yo bamma wonno e galle muɗum yalti aduna a lomtima bamma woni e galle ma aɗa andi kam ko yaltini galle bamma ko yaltini bamma ko ma yaltini de i ciftore onon ni wadhkuru tiftore ja'alakum tumtigiri nde Allah waɗi moɗon khulafa kon lomti min baadi qomin nuhu caggal yimɓe nuhu wa zadakum kadi Allah ɓeydi moɗon fil khalqi e tago basɗatan quwwatan bi mana sembe fil khalqi to bange tago oɗon jogii doole a faami quwwatan wa ɗuulan to bange tigiri ga faami juutugol sembe to bange juutgol walla wa ɗawlan to bange tigiri ngalu e dokkal wa kana tawiluhum mi'ata zira'in joolo maɓɓe tolno fodde temedere zira wa qasiruhum 60 dabmo ɓe tolno fodde capanɗe jeegom zira wadhkuru tiftore ala Allah nemaji Allah faami ɗi Allah waɗani moɗon la Allah kumbele jo on tuflihun oɗon male galu ɓe mbi kamɓe tigirigui yimɓe Seydina Hud ɓe woni aadiyanko ɓe mbi a jiitana an kam beele faami beele garɗa e amen li na'budallaha ka min ndewa Allah wahdahu Allah tan wa nadara min goppa ma kana faami ko wonno ma kana ko latino ya'budu ndewa abawna wa bida amen beele an garɗa ko yimɓe ndewa Allah goto min goppa waɓe amen ndewanno faatina faami addan amen joni bima ta inna ko potanɗa amen e lefte ko joni min cohlani joni addu lefte maɗe an addu lefte maɗe nonno ɓe kooli doole maɓɓe eɓe kooli tigirigui ngalu maɓɓe eɓe kooli peeje maɓɓe faatina bima ta inna in kunde kay ɓeyda laati min sadiqin jeeɗa koye gomɗuɓe eko kalɗa ko Allah jomiraɗo wi kad waqa tigirigui waɗɗima aleykum e dow moɗon walla tigirigui so yinna nu haalde ɓe ɗum kad waqa tigirigui waɗɗima aleykum e dow moɗon min rabbikum ummarade joyi moɗon rigisun tigirigui lefte o gadabune tikkere umminde Allah subhanahu wa taala atu jadilunani beele oɗon beñodireyam fi asma'in inde ɗe ganduɗa sammaytumu haɗe ginnuɗon mi manamreɗon e antumno onon wa aba'ukum e wabiraɓe moɗon ɓe mana sanamuji ɗi ganduɗa oɗon ndewa ɗum ma nazzalallahu Allah jippinani biha e rewde sanamuji ɗi min sultanin hujja fantaziru pandoɗe joni al azaba lefte innino min ma'akum wondude e moɗon onon yimɓe aad minal muntazirina jaami koye fandiɓe de ɗum woni ɗum min hono mboɗo fandi faami ɗon no moƴƴire nde wonno on penni kam min mboɗo fandi lefte ɗe ma gar e moɗon bisimillah joni kay ma laaɓ fo ursirta alayhim riha al aqima Allah nele mabɓe an riha al aqima hendu a faami ɗon no moƴƴide hendu ndimaru faami yaltiniɓe halkiɓe kamɓe fof ndeɓe mbayi towdini e jogade doole ko hendu Allah halkiriɓe hendu Allah halkiriɓe aɗani hendu hewani wedde neɗɗo kono kamɓe ko hendu weɗiɓe ɗum woni ɗum wona ndiyam ni wona haydara ko hendu weɗiɓe Allah wi fa anjeyna min dañi sayyidina Hud walladina ɓen ma'ahu wondunoɗon ko minal mu'minina julɓe bi rahmatin saabu yurmede minna ummoride amen wa qata'na min taji dabira cagle alqawma yimɓe alladina ɓen kazzabu felnoɓe bi ayatina ayaji amen istasalnahum kamɓe kala min ɗuggitiɓe min kalkiɓe kamɓe kala wa ma kanu ɓe latinoɓe mu'minina koɓe gomɗinɓe Allah ɗum woni ɗum wa arsalna kadi Allah wi min neli kadi ila samuda fewde yimɓe samuda min nele yimɓe ngolɗo leñol akahum musidɗo mabɓe salihan sayyidina salihu qala salihu wiyani ɓe yaqum emon yimɓe ibudullah ndewe Allah gottine Allah malakum wodanani on min ilahin daweteɗo gayruhum wona Allah qad ja'atkum are moɗon bayyinatun tigirigui mu'jiza laaɓɗo ceer woni hujja laaɓɗo ceer min rabbikum ne ummi e joyi moɗon ala sidqi moni tindina komi gomɗuɗo min salihu hadihi ɗum ɗo naqatullah woni ngeloɓe Allah a faami ɗon no moƴƴide lakum wonande ene wodani moɗon ayatun hawnide a faami ɗon no moƴƴide hadihi naqatullahi ayatun ko hawnide lakum wonande moɗon a faami hadihi naqatullahi ko aya faami ɗon no moƴƴide walla ayatan lakum ayatan ɗum woni ɗum faami on sawanata ko haal فهمي عاملها معنى الإشارة وكانوا سألوه أن يخرجها لهم من صخرة عينوها كم بدال من بي جوني أنصارين بي لك كان نلاد أمين إمين ديو الله جوني إمين كال كمين جيد مبدا من غندك غوم دودو ويبه كال بكال بي أي نديرو هاير جوبي هاير كاجي مبbe من جيد كو هاير ندي جيبينا نgeloba ci fi ngeloba no waya
ɗum min jiɗi ngeloba yaltini haare Seydina Salih haalani Allah Allah ala ko ronki ɗon hayre nde tigi woni dillude wayno tigi ko jibinowo woni hayre nde jibini ngeloba yalti feeti ngeloba yalti toon ngeloba yalti ha ɓoyta ngati jibini ngeloba fof bona muɗum waaba noon kadi Seydina Salih wiɓe noon bisimillahi ngeloba aride kono gande ngeloba goonga ñamdu mayru ko Allah jogi kono jaram ɗam oɗon ndendi jaram de ɓe jara ñalawma e boyɗi mabɓe ƴooga ngeloba yara ñalawma goɗɗo ngeloba ne jogui ñalawma ɓe jogui ñalawma ngeloba yarata ha laaɓa cerar ñalawma muɗum o ñenen kadi ɓe joƴƴiro noon ɓeɗa yara haydara so tawi ñalawma mabɓe o ari ɓe ƴooga so ñalawma ngeloba ari ngeloba yara ha ɓoyi ɓe kaaɓi hen ɓe mbari ngeloba wari ngeloba biyete ko udar on wari ngeloba ba ɗum woni idine ba'ata ashqaha mo Allah haalata lesto to suratu Shams on woni ɓurɗo malki seeɗa dendagal ɓenduɓe kala ne Allah lamdi ɗum Seydina Ali ibn Abi Talib gonto radiyallahu anhu o wimo mata andi ɓurɗo malki seeɗa ɓe ɓenduɓe ɓe Seydina Ali wiɓe andi woni qudar naqiru haqati samud barnoɗo ngeloba samude hen o woni qudar walla ngeloba salih ba woni qudari ba hidawa goto o ɓuuri malki seeɗa ɓenduɓe kala oɗum mbaɗa andi ɓurɗo malki seeɗa wattintoɓeɓe o wi ala o jogorɗo fuuɗirde tigui rigui warema ƴiƴam o woni Abdoullah ibn Muljim mbaɗo Seydina Ali o ɗum woni ɗum alayhi min allahi ma yastahiq Seydina Salih hadihi naqatullahi lakum aya tan ko baka ha yusa faami ko hawnide wonande moɗon fadaruha goppe ngeroba baade takulu ba ñama fi ardillahi leydi Allah wala tamassuha hoto memene bisuina worodde hoto mbareɓa hoto piyeɓa a faami ko yahudakum on sa son mbaɗi ɗum jagga moɗon heeɓa moɗon azabul lefte alimum musde de son mbari ngeloba ba tan Allah ko warata moɗon ko yoftonto ngeloba muɗum wadkurullah wadkuru jamtode fiftore id ja'alakum tumude Allah waɗi moɗon kadi onon yimɓe samuda kulafa kon lomtiɓe min mbaɗi adin caggal yimɓe aad wa bawwa'akum Allah honni moɗon fil ardi e leydi tattakhizuna oɗon jogiro min suhuliha ummarade dingre leydi he onon kuɓeje onon maha kuɓeje o tahituna oɗon cehe aljibala kaaƴe buyu tan tigui rigui mbaɗon toon cuuɗi ɗum koɗon hen wadkuru tiftore ala Allah nemaji Allah e moɗon wala ta'thaw hoto bonne fil ardi e leydi he hoto jeehe fil ardi e leydi mufsidin wala haala kon bonnoɓe ɗo haali ɗum ha pari gara haali almalaw dental alladina ɓen istakbaru mawni kiniɓe min qawmi he yimɓe tigui riga faami salihu ɓen dey tigui rigui lilladina ɓen mbiyen wonande ɓen istuɗi hu lohonoɓe ɓe liman amano nde ɓen gomɗimɓe min koye mabɓe ɓen mbiyana tigui rigui gomɗimɓe julɓe gomɗimɓe ɓe a ta'lamuna beele oɗon gandi onon anna salih wonde salih oɗon mursalum ko nelaɗo min rabbi ummarade joomum ileykum fewde moɗon yimɓe monikiniɓe yimɓe salihiɓe ɓe mbiyani tigui rigui yimɓe lohɓe julɓe jaɓɓe Allah e yimɓe salihiɓe ɓe mbiyani ɓen ya ta'lamuna anna salih mursalum min rabbihi ileykum i oɗon gandi onon est ce que oɗon gomɗina salih ko nelaɗo fewde moɗon قالوا بن بي نعم كي من غند سالي كون لا فودي امين إنا من بما أرسل فامي كون فودي كون بما أرسل كون لا به يمودم كو مؤمنون كو من غوم ديم إنا من المؤمنين كو من غوم ديم بما أرسل به كون لا يمودم كو قال هالي الذين بن استكبروا مويكين بي إنا من دي كافرون كو من يدوب بالذين دين هوني آمنتم بي كو غوم دين كو من غوم دينان كو غوم دين كو من غوم دينان دوم فامي دون ماجي دوني دوم fami fa akaru caggal ɗum ɓe mbori ɗissa o nan toon ɓe mbori ɓe kirsi annaqata ngeloba ba akaraha ɓudarun ko o dey wari ngeloba o bori ngeloba be amrihima yamirore mabɓe ɓe an akalaha bis sayfi ko sila makko noon waɗi soppi ngeloba ɗum woni ɗum fami ɗum woni ɗum wa tawɓe mawnikinima utuwon afami an rabbi afami an amri rabbihim gayimirore joomiɓe ɓe candolini gayimirore joomiɓe wa qalu ɓe mbi ya salih e ma salihu joni ka itina addan amin bima ta'iduna ko podanɗa amen ko ɓe jeddi Allah ɓe mawnikinima yamirore Allah de kadi ɓe mbewi ɓe mbi joni salih addan amen ko poɗɗa ko in kunte ka ɓeyda latima minal mursalina jeyɗa koyne laaɓe Allah wi fa akhadathum jaggiɓe heeɓiɓe arrajfatu dillere leydi afami wassayhatu e haacango min assamai ummarade asaman fa hasbahu ɓe battini jasimina koɓe hurfiniɓe fi diyarihim e galleji mabɓe ɗum woni ɗum nde ɓe mbari ngeloba haaɓe kaljiri sayyidina salih wiɓe bisimillah joni kay lefte Allah ma ngar ɓe mbari ngeloba ko ñalawma alarba sayyidina salih wiɓe janggo alkamisa janggo woni alkamisa janggo ma jeesa mon ɗe coyɗu alkamisa ari jeesa ɗe coyɗi holko rewi alkamisa aljuma so ari so Allah jaaɓi ma jeesa mon ɗe gojju coy jeesa ɗe gojju coy samedi so ari jeesa mon ɗe ɓoola kurum jeesa ɗe ɓooli kurum ñande samedi nde ñande hankkadi ɓe ɓeydi hulde ɓe kula haydi hay kula ɓe gandi ko gonga ñande dimanche nde ɓe jeehi subaka law ɓe payi ladde ɓe kasni koye mabɓe ya ɓoyiran ha cango ari jurira leydi kamɓe fof ɓe maayi yiɓe mayira ɗum woni ɗum wata walla ɗurni salihu ɗurni anhum ga mabɓe o wittiɓe ɓe maayi o ɗurniɓe wata walla anhum o ɗurniɓe wo qaala ya qom wuyni ɓe emon yimɓe am taw ɓe maayi de
laqad wallahi ablagtukum mi yettinino moɗon risalata rabbi nelal jomam de kadi wona sahtilo ko mi laaɓanino moɗon reedu walakin ko wonno onon la tuhibbun on jiiɗa annasi hina laaɓoɓe deeni on jiiɗa onon waajotoɓe on jiiɗa moƴƴuɓe onon on jiiɗa moƴƴuɓe on jiiɗa waajotoɓe on jiiɗa laaɓoɓe reedu waɗimɓe waaɓe noon ha joni saɗa haalna moƴƴe tan ɓe ceknata hi waari kadi tawi pour luuɗan janto kadi luuɗ seydina luuɗu janto kadi seydina luuɗu onne kadi ɓissa muɗum allah waɗi ko halaqatuji albongaji yo jewte kewɗe sa yiiɓi oɗo albon ha gasi tan waddama albon goɗɗo sa yiiɓi oɗo kasir ha gasi waddanma kasir goɗɗo kasir seydina nuhu ɓenni waddana min seydina huud seydina huud ɓenni waddana min seydina salih seydina salih ɓenni joni waddana min seydina luut wo luutan seydina luut on kadi jangto on yo galli go mi tuma ndo wiyani yimɓe makko tatunal fahishata ay ɓe kam mbiyaka ni jaaɓe walla gomɗine ɓisso haalani ɗum ko bone mabɓe mbaɗanno o tan on direct o haali goppe bone mon onon ko adi oɗon mbiya yon jaɓ Allah walla yon gonɗin oɗo bone mo batton woni tigi rigui yettade rewɓe non gorko yetto gorko debbati gorgati goppe ɗum tigi rigui fewani tigi rigui ɗum tan o yiiɗi hadde ɓe kamɓe Allah ɗum tan haali direct saabu bonde ɗum e nefnaji ɗum kanno ɓe calculani hoy goto halkilaka noon ɗum woni wo luutan tigi rigui jangto seydina luuɗu yo qalli gomi to wonde o wiyani yimɓe makko ɗi onon kam a tatunal fahisa onon kam beele tigi rigui on on mbaɗata ko wiyete fahisa ko woni holɗum on garat e caggalaji worɓe beele on gaddata fankarde beele on gollal fankarde ɗum ko fankarde mawɗe fankarde nde ganduɗa ma sabaka kumbiha ardaki e moɗon ɗum adaki e moɗon ɗum min ahadino hay goto min al alamina e windere nde wona yimɓe wona jinneji nde ɗo fankarde ala meɗo wadde ɗum e aduna he windere nde kala no wuruno wona yimɓe wona jinneji wona bahimaji min al alamina wi ala meɗo wadde ɗum o wiyani ni tigui rigui nel umami sabiqati ko min al alamina alamina ko windere nde kala ala meɗo wadde ton ɗum ɗo i onon kam onon ɗum woni ɗum a innakum no onon a faami ɗon no moƴƴi dey e yoolata tuna rijala oɗon tigui rigui gara e worɓe oɗon gara e caggal rewɓe oɗon gara e caggal worɓe shahwatan saabu tuuyo min duuni nisa e gaga tigui rigui rewɓe bal oppo in antum no onon ɓo mum kon yimɓe musrifuna tigui rigui yewtuɓe kaddi on goppi ko dagui oɗon paye tigui rigui ko harmi ɗum woni ɗum Allah yoma ndo haali kaɗo haala o haljiti woma kana wonani jawaba jabol gowmi yimɓe makko illa an qalu so wona nde ɓe mbiyani tigui rigui juutɓe ɓe mbiyani tigui rigui sayyidna Lut ɓe mbiyani yimɓe mabɓe akhrijuhum jaltineɓe luuɗe yimɓe muɗum jaltineɓe min qari komi wuuro moɗon ceerno ko bonɓe ke ponno yaltinede kono moƴƴuɓe jaltini kamɓe ɓayi hen haydara de ko jaltineɓe tan ɓe mbi ɓe mbiyani min jettima walla min jaɓani walla oppiɗe men haaju amen no heddiɓe ni heddiɓe kam mbiyani ne jaltina kono ɓe jaltineɓe tan ɓe jiiɗa hay goto haala e alhaali mabɓe o hande aduna o kadi kono noon wayi sa memi on luwa tan aduna o fof yana e maɗa ɗum tan yahata ɗo ha joni ne ɓen mbino ɗum ni nde tan jaltineɓe ɓe yo jaltuɗo yoɓe mbaɗe amburgo yoɓe mbaɗe kaza wa kaza wa kaza ɗum woni ɗum faami yo ɗum woni ɗum akhrijuhum jaltineɓe jaltine luuɗo yimɓe muɗum min qatidi komi wuuro moɗon ngo innahum ayno kamɓe yimɓe nuhen ɓe unasun koɓe yimɓe tataharuna a faami ɓene tigui rigui laaɓa ɓene jiiɗa laabde a faami ɗon moƴƴi yimɓe ɓe ganduɗa eɓe ɓurni tigui rigui yettade worɓe kamɓe ɓe jiiɗi laaɓal ha ɓurti eɓe jiiɗi laaɓal koɓe yimɓe yiɗɓe laaɓal koɓe yimɓe laaɓoɓe yimɓe yiɗɓe laaɓal Allah wi noon fa an jeynahu min dandi sayduna tigui rigui sayduna Lut wa ahlahu kanko yimɓe galle makko illamrat atahu so wona debbo makko de kanat on laatinomo on jeeyama minal gabirina heddiɓe tigui rigui jeeya o heddiɓe e lefte ɓe o jeeya nde wonno kanko e hefreɓe gonduno a faami ko ɓen mbarata ko mo wela ɗum omo yaadi hen ɗum woni ɗum faami ɗum woni ɗum kamɓe woni ɓe Allah wiyata kanata tahta abdaini min ibadina salihin imra'ata lutin imra'ata nuhin kanata tahta abdaini min ibadina salihin kono fa khanatahuma falam yughniyanhuma min Allahi shay'an Allah yiwama ɗarana min tobni alayhim e dow mabɓe ma ɗaran tigui rigui toɓo bimana toɓo woni kaaƴe gummiɗe jeygol jahannama fa ahlakatuhum kalkiɓe fanzour ndar kayfa kana hol fof no laatiri aqibat wattande al mujrimina bakko dinɓe wa arsalnaka ɗi min neri ila madiana fewde nguɗo wuuro akahum musidɗo mabɓe Shuaybu qala wiya komi emon yimɓe ibudullah ndewe Allah malakum wodanani on min ilahin dawrete gayruhum wona Allah kad ja'atukum tigui rigui are moɗon bayyinatun mu'jiza laaɓɗo ceer min rabbikum ne ummi e joyi moɗon hujja laaɓɗo mone tindira komi gomɗuɗo wa awfu on ne timmine kuɓne alkayla ɓeehu wal misane balance e peese kuɓne ɓeehu kuɓne kadi peese ko peesete yo timmu ko ɓetete kadi yo timmu
tegalle woni lilmutaffifina hunde wonde khatar no feewi taɗa sooda jooɗa ko timmi saɗa tigiri jeeya ko manki te nafarama haydara nafarama haydara ɗum woni ɗum fa ofu kumni alkayla peeso timmini e peeso wal misana tigi rigui timmini alkayla ɓeetu wal misana e peeso woni peeso fami ko peesete wala tabhasu hoto tigi rigui usse hoto usse annasa yimɓe asiyahum gueɗe mabɓe hoto ussaneɓe gueɗe mabɓe tigi rigui nafara mon haydara wala tufsidu hoto bonne fil ardi leydi ndi bil kufre keferagolol maasiya holongol ɗo gofol fami naksul kayli wal misane hoto mbaɗe ɗum de mbaɗa islahiha caggal moƴƴitinde moƴƴinede leydi ndi caggal Allah moƴƴini leydi ndi nelal nelaɓe ngal hoto bonni leydi ndi zalikum ay ɗum mon ko jangta ko hayrul lakum ɓuuri moƴƴande moɗon in kuntum ɓeyde on laatima so tawi on laati mu'minina kon gomɗinɗo walla kon ɓe imanagal ɗum woni fa badiru ilayhi allah wi wala taqudu tigui hoto jooɗe ɗe ha joni sayidna tigui Shuaybu ne haalnaɓe wala taqudu hoto jooɗe ɓe kullu sirajine kala lawol tu'iduna oɗon kulɓina yimɓe hoto mbaɗe ɗum tigui rigui oto sudduna ɗon paddo an sabilillahi ga diine Allah o nde wonno kamɓe jooɗoton e lawol so tawi neɗɗo ari e woni koɗe ne naate wuuro he ɓe gandi ko sayidna Shuaybu fayi ɓe mbiyama hara yaaru Shuaybu de walla sa yihirmo kala ko haalanma hara jaab sa jaaɓi min mbarete noon ɓe mbaɗatno kamɓe ɗum woni ɗum man amana faami ɗon no moƴƴi de wata suddono on paddo an sabilillah ga diine Allah man amana on gomɗino bihi tigui rigui diine Allah o hoto mbaɗe ɗum de on gomɗino Allah subhanahu wa ta'ala ay etawa faami ɗum woni ɗum etawadukum a faami ɗon no moƴƴi de iyahu bil qatl walla bi tawaudikum iyahu bil qatli wa tabghunaha faami ɗon no moƴƴi de oɗon ɗaɓɓa tigui rigui laabi ɗi a faami iwajana faami ɗon no moƴƴi de oñare wadkuru oɗon ɗaɓɓa joomum yo oña ga jigiri arde diine Allah o wadkuru jangtoɗe ciftore id kuntum tumude laaɓi on qalilan kon seeɗa fakassarakum Allah hebbini moɗon kon seeɗa gonnoɗon on kewano galano doole Allah hebbini moɗon dañƴon ɓesguji dañƴon doole i ciftore ɗum wanzuru ndaare kayfa kana won fof no laatiri ya ɓaɗa woni battane almusridina bonnoɓe ndaare ɓenne pirnol annabaɓe mumen ɓe ndaare holko heeɓi ɗumen fami wa in kana ta'ifatun minkum amanu billi ursiltu bihi wa ta'ifatun lam yu'minu bihi wa in kana so tawi laatima ta'ifatun dental minkum ya moɗon amanu gomɗini billazi ya fami nden hunde ursiltu bihi nelami muɗum ɓe wa ta'ifatun fedde heddine lam yu'minu bihi gomɗinani ɗum fasbiru muñi hatta yahkuma Allahu ha Allah ñawa baynana hakkude amen wa baynakum hakkude moɗon bi in ja'il muhiqqi wa ihlakil mubdili ma Allah tigi rigui dandu gomɗuɗo o gomɗinɗo o halka tigi rigui bonduɗo mo jaɓani o wona Allah khayru kanko ɓuuri moƴƴude hakimine kala ñaawo Allah ɓuuri nunɗude kala mone ñaawa qala haali almalaw dental alladhina ɓe istakbaru munikiniɓe min qawmihi yimɓe ne sayyidina Shuaybu munikiniɓe ga jabde Allah la nukhrijannaka wona min jaltine la nukhrijannaka wallahi an min jaltine ya Shuaybu e ma an Shuaybu walladhina e ɓen amanu gomɗinɓe Allah ma ko hunduɓe maɓe min qaytina e wuuro amen go aw la ta'udunna walla dutto ɗon fi millatina e diine amen an Shuaybu min jaltini wuuro amen go an yimɓe maɓe walla garon nattune diine amen so nattani diine amen tan min jaltini ɗum wiyete menace moƴƴani galu a faami sayyidina Shuaybu weniɓe galu sayyidina Shuaybu yimɓe muɗum mbi naudu fiha min dutto e diine moɗon walaw kunna hayso min laatinomo ko adi annabagal ngal ne arani min laatinomo kaarihina komin anɓe diine moɗon min jaɓano diine moɗon komin yidduɓe diine moɗon o kadi iftarayna on sahade min pepidima ala Allah Allah kadiban finade e usnas tawi min duttima fi millatuhum e diine moɗon baɗa is najjana Allahu caggal nde Allah dandi amen min ha diine moɗon wa ma yakunu hanade lana amen an narude nde min duttoro fi ha e diine moɗon illa an yasha Allahu so wona tigui rigui haajande Allah illa so wona an yasha Allahu haaja rabbuna joomi amen so wona Allah haaja ɗum de fa yahzulna Allah oppide amen koye amen i ɗum de ala ko min mbawi hen wasiya tigui rigui ɓuuri rabbuna joomi meɗen kulla chaine kala hunde ilmun gandal Allah yajini kala hunde wasiya yajini rabbuna joomi meɗen kulla chaine kala hunde ilmun gandal wasiya ilmuhu kulla shay'in ɗum woni haalaka gandal Allah ene yajini kala hunde o min hene jeeya gandal Allah haali alhaala min Shuaybu yimɓe am wo haalukum e alhaali moɗon alallahi koye Allah tawakkalna min bakkili minen rabbana e joomi amen iftaha ñaawo baynana hakkude amen o bayna ɓomina hakkude yimɓe amen ɗeɓe bil haqqi e gonga wa antana Allah khayru an ɓuuri moƴƴude alfatihina e ñaawoɓe kala an ɓuuri moƴƴude an ɓuuri nunɗude ñaawore وقال هذه الملأ دنت الذين من كفروا يبدو على من قوم يم بشعيب من بيندري كويما قال بعضهم لبعض إن اتبعتم شعيبا فتوي أن دوي شعيب إنكم أنون إذا أن سهل خاسرون إن جيدون كوي بيرتوبي كون بيرتوبي دبكال إيدو حالا يفوف فأخذركم جمل الجاجب الرجفة دلر الليدي وأصبحوا بمتين في ديرهم قلج مبه جاسمين كوي هرفيني به بمعنى كوي جوسي به تيجي كوبي مبه والحال بماي الذين بين كذبوا فنوا شعيب فنوا بشعيب به كأن لم يغنوا فهمي دون اللي تكراكو بي نيبانو في هاي galleji mabbe di تكراكو بي ميدا wonde hen galleji jeewi tikra maro tigiri meeda hodde hen dum woni dum fami الذين بين كذبوا فنوا بالله فنوا بدين الله الذين بين كذبوا فنوا شعيب كانوا بلاati nomo humno kam al khasirin kam ngoni pertube de fenno be شعيب be do ko pertube
jomiraɗo fata walla o ɗurni an hum gamɓe kanko